coftal ɓallimen Aissatou Ly heeɗiɓe RFI fulfulde on jewtama on jaɓɓama e yewtere coftal ɓallimen alet handi kalaten ko haala kawdiri éliminatoire kan hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi kawdiri ñalande arande e ɗiɗaɓere nde timmi ene hani noon kiisoɗen ko wona ɗum min kiiso kadi darde atleteɓe afrique e fijoji ngakkiraɓe terre to paris kono haade ɗum gadortoɗen ko haala fukko cenglel aset hande walla mbiyen aset hanki diɗɗal mali less duuɓi sappo e jeetati rewɓe e worɓe foof keeɓi woni to pretoria holno jiruɗon ɗum tedduɓe mbadi yewtere nde nan ɗo bismillah hono gowɗen wadde ko adi foof noon ko salminde heeɓe karallagal ngal Sara Doumbouya kañum e Malang Sonko hande yewtere nde jaadeten ko e sohna Dieynaba Sow Sidi Sow a salminama a salmitama Aissatou Ly en calmini hettiyankoɓe kala anni Mamadou Fall weltanama a bismama e yewtere nde a salmitama Aissatou en salmini kala hettiyankoɓe min calmini miñiraguel amen Alo Seyni Ba Sidi Ba Aissatou salminama en calmini wonidi men calmini dendagal hettotoɓe RFI fulfulde ewa ko adi fof noon kadi ko duwanade gollidiɗo men mo kewɗen jaɓɓade nde yewtere Arouna Déme mo ustara miñi ko min mbi yo Allah yurmo yaafo yo juuɗe moƴƴe jaɓɓamo RFI dendagal RFI fulfulde ene duwanoma nde ustare yo Allah hokku no muñira fukku cenglel tedduɓe Mali heɓi hanki woni to pretoria sukaɓe yaadeteɓe duuɓi sappo e jeetati fayi less keeɓi desewal kawguel fukku cenglel afrique ɗum koye banggue rewɓeɓe e worɓeɓe foof ɗum noon eɗen mbawi wiide ko ngol woni aronol ko ɗum waɗata e tarik Mali kamɓe ɗiɗo foof diɗɗe ɗiɗi ɗe foof rewɓe e worɓe keeɓa ko wayni timmal ngal Mali hawi Nigéria toɓɓe capanɗe jeeɗiɗi e jeegom Nigéria kañum heeɓi ko toɓɓe capanɗe joyyi e jeegom ɗum woni e banggue rewɓeɓe e banggue worɓeɓe kam ko Mali hawi Cameroun toɓɓe capanɗe jeegom Cameroun kañum heeɓi ko toɓɓe capanɗe joyyi e goo ewa mi haali ɗum mataw banggue worɓeɓe walla mbiyen rewɓeɓe kamɓe ɓe gowi lawol ngol saabu ngol woni lawol jeetoto ɓool jeenayo ɓiwol eɓe keeɓa desewal kamɓe laamino e Afrique foof no woruno Mamadou Fall hono jiruɗa kaw ngu Mali rewɓeɓe e worɓeɓe foof keeɓi worɓeɓe kam kogol tan woni lawol tatoɓol eɓe keeɓa eyyi Mali no mbiruɗani rewɓeɓe ina cabbano no feewi saabu ɗum ko kamɓe laamino no mbiruɗani ɓe garti kadi ɓe gongdini koye mabɓe a haali kadi joni so tawi mbimi ko ɓe cabbano ɗum saabi ɗum tan ko sa ƴeewi eɗen e édition sappo e jeegom somi jumani ƴeewen noon ɓeɓe ganduɗa kañumen goni rewɓe malinaɓe kañumen ƴetti ɗum wara ƴetti desewal ngal koyene fote e laabi jeenayyi wadde eɗen mbawi wiide ko keppu cabbanoɗo e ha joni e compétition o so tawi ko batte worɓeɓe noon cabbanno kadi no feewi so en andi hen kono oɗo saaha kam Mali guila nde waddi e Sénégal hewɓe hakkillaji mumen puɗɗi hulde Mali hayso woni guila idan nde yarano noon foof to banggue rewɓe kam bettere ala hen saabi Mali kala e saaha ɓe kollir koye mabɓe te ɗum ɗo hunde nde ganduɗa ene mbawi wadde hen yakare saabu ko U18 ko sukaɓe tokosɓe sa joguimi sa waɗe mumen hakkillaji kañen ɓennata kañen jahata dow wadde hunde nde ganduɗa ene heeɓa Dieynaba hankini won windande nde janggumi woodi malinaji goto bi yo Sénégal naaɓe keblo no feewi afro basket woni mawɓeɓe wasa wonde yarteɓe duuɓi sappo e jeetati fayi less tan yoɓe dartu no feewi ɓe kebla koye mabɓe saabu ɓen hande janggo e jaam ko ɓen gonata mawɓe eɓe poti dartade wadde saabu eɓe gandi Mali o saaha ɗo tolni ɗo ɓaɗi ɓe sukaɓe hande cuuti desewal ngal mbaɗi kadi golle payidinɗe mare diɗɗe keddiɗɗe ene kaani hulde darde Mali ne poti hulde ɗum de saabu koye sukaɓe andi ko wayno duuɓi U18 en ɗiɗon ne metti ɗum ni par ce que kala hitande wodata yaaɓe kala hitande hunde wayloto ma won ittaɓe toon kadi nawe e diɗɗal manggal nawe e diɗɗal manggal ngal ko ɗum woni haala ka wadde noon sa ƴeewi neɗɗo sukaɓe mum ene daari tan
ko ɗon puɗɗoɗa wattudemo hakkille saabu sukaɓe ko ɓen ngabbuyata dow saabu pewnugol tan fewnude mi wonde avant ɓe jaaha mi yewtidino hen e parfait adjuvant ko artino e kan ɗon haala wiide fewnude U18 ne muusi par ce que kala e saaha yimɓe jahat aɗa yiilo aɗa noddato yimɓe hunde en ɗesi hamnare wadde sa fewni ɗon ɓen so peewi tan soɓe jeehi ɓe payat ko dow wadde Mali oɗo saaha kam hakkillaji men mbawi fowade mabɓe ko woni Sénégal ene mbawi ƴewde e mabɓe kam woda kono hay so wona ɗum ayi sa yi Mali o no mbirumi tan ɓe cuuti desewal ngal kono noon Sénégal sa ƴeewi noɓe darnino hakkude maɓɓe demi final o nde ngalɗon pijal moom Sénégal woni wattani haqqille no feewi saabu ɗum sa ƴeewi an holno mbawata dardirde keppu ko ina fota e toɓɓe sappo e tati jomum arta ha daɗma ha heɓtoma ha daɗma ɗon kadi ko caɗele kadi aɗa andi ɗo sa ƴeewi Sénégal noon artire demi finale ni jiiɗa eno fottirno e Mali e ɗum ɗo pijol gadanol ngal sa heeɗima coach o guilomo yaaha o way kono hoolaki hoore makko ni o wima Mali wayni Mali gagnima ɗum Côte d'Ivoire hakkille makko no woni e woɓɓe wadde kanko guila iɗam min mi sikkani numéro ɓe jaaha hay e demi finale par ce que no haaliranno ni kadi nde ƴewannomi kala saaha mi ƴeewiyanno sukaɓe entraînement ji mabɓe mi alano e mabɓe hoolare en fe saabu waajo ɗum wayno manki hoolade sukaɓe no fe kada o andaɓe ko koccodiɗo ni aɓe koccindaɓe wona ganduɗoɓe no fewi eywa kono ɗum ɗon wawi wayde foof kam ɓe mbaɗi koye ponno wonde hami jottima demi final kono noɓe kalani ɗum ala wattate hen saabu Mali guila ngal ɗo kawgal fuɗɗi ɓe kolli mbaydi ndi ganduɗa hoore ma ɗum ɗo kam hayso tawi awa haalde tan guila fuɗɗi tan ɓe mbawa yaltude ɓe ƴettiya kono mbaydi ndi ɓe kolli ɗo ni kam ko mbaydi ganduɗa hoore ɓe jokki fuɗɗode ha e caggal ɗo sakkitiɗo haɓe keeɓi ndiɗo kuɓeri eyyi wadde mbiyen eɓe kandi hen ko kamɓe Mali e Nigéria taweteni kawguel manguel adunaru e banggue rewɓeɓe woni U19 sukaɓe yareteɓe e duuɓi 19 fayi less e banggue worɓe ɓene ko Mali e Cameroun caggal ngu kaw noon mi walle jehen tan e fannu goɗɗo en kaɗat ɗon e banggue fukku cenglel guel en garat han kadi e banggue fukku koyngel kawodire ñalade ɗiɗaɓere e arane éliminatoire kan joofi e banggue ɗiɗɗe ɗe ɗon en ji Maroc en ji Égypte en ji Algérie Tunisie kañumen keeɓi toɓɓe jeegom kawdire mabɓe ɗiɗi ɗe foof ɓe kawi ko hono noon wonande kadi Angola Côte d'Ivoire hay e RD Congo kono e banggue Guinée kam nimse mawɗe mbaɗi saabu hay toɓɓere wotere ngal diɗɗal heɓani Charles Paki kanko woni eltowo kesso diɗɗal ngal o suuti kongi caggal ɗum keɗoɗen ko jattuɗi ɗi tan hisete kawodire men ɗiɗi ɗe foof min keɓani hay toɓɓere wotere moƴƴani min jiiɗi ko tawede kawguel kan ma wuuri eɓen jokki golle ngam heɓude fettoɓe men himmuɓe joguiɓe coftal ngam heɓde pulgu e kawodire men ɗiɗi paaɗi e ko keɗiɗen ɗon ko wi Aluseni ene jala ene moosa less kanko noon kanko de caggal ɗum en ji woni haalullaji mbaɗi toon to Guinée kanko eltowo o feeli ko fijoɓe ɓe fettoɓe ɓe o wi ko kamɓe goni ɓe bakkilaki ko kamɓe goni ɓe tinnaki ewo onon Mamadou Fall walla Aluseni hol yiyande mon e ɗum kongi mate ɗi ɗum ni ko kongi eltowo mate eltowo ene hani kanko noon ko eltowo kesso ko kanko lomti Kaba Diawara ko ɗon noon woni kulkulɗi to goni so tawi ko kesso o dañi ngakkede mbaɗi ni ɗiɗi ha hande o haali o wi kadi ko jiɗɗo yaade coupe d'Afrique noon so tawi a fuɗɗirima pottiɗe ma ɗiɗi foof haydara dañani hen to jarɗa hande ko ndi o jogui ewa omo wawi ɗaminade waylude jaɓɓal e keddiɗi ɗi ɗaminade tan kadi wonti goɗɗum tan kadi ka kesso an adda wol guettaɗo an gueɗɗaɗa paweɗa ɗo wonko ɗamina e maɗa kono so tawi an noon ɗaminto hande e jour uji ma yo mbaɗa hunde to an foti wadde feere haɓe mbaɗa hunde wonti hunde hulɓinide seeɗa ɗum ɗon kam e banggue eltowo mo ganduɗa hoore ma ko kañum wona miyata tagui wiya eltowo wona miyata tagui wiya kañum ardina keppu no waɗa ko foti wadde so tawi noon hande noon ko kanko darro o ñigo fettidi makko walla ɓow ardi Mamadou Fall bettu ɓerlede mawni to Guinée o saaha hol yiyande ma kanko e ko waɗi ko e ko koggiɗi aussi no Alfousseni haalirni ko noon tan aɗa andi sa woni eltowo a totama keppu
nde totteɗa kippu nde tawɗa ko caɗele e to woni Guinée Conakry won elto gonno toon ittama ana addama sa yeehi ko sabbano e ma ko a addani ɗum sa wi aɗa ƴetta ɗum fof aɗa fawa e ɓeɓe ganduɗa kañumen goni fijoɓeɓe fettoɓeɓe hankkadi sa renaki tan ko caɗele addanta kippu o saabu ɗum ɓe ganduɗa kañumen fettoɓe kadi soɓe jeehi ha won hen saaji sa renaki tan kamɓe kadi maɓe kollita wonde omo ganduɗa ko kañum woni elto mabɓe o kadi ɓe no fawirtani kadi welani ɓe wadde cikannomi tan ko kanko ko fonno haalde ko wonno ko inno ko dañan ɗum o ƴeewa holno wawata haaldide e fettoɓe ɓe jewtida taw ko nder kono so yomo ƴetta hunde nde won fowa e fettoɓe tan ɗo adata ko caɗele hakkude makko fettoɓe Dieynaba mata aɗa miiji hannde Guinée ene wawi yaltude ɗo woni ɗo ha tawe kawguel Kane hitande ujunaji 225 ene wona e ballal Charles Baki ɗaminare kam gasata kono noon ko maɓɓe mbayala jaɓɓal par ce que sa ƴeewi ɗum ɗo no wayni woodi no wayno Modou Fall wini o fonno wiide tan ko aha ɗum ɗo de ko ɗum min jinno min dañani kadi e kesso kadi moƴƴano ko wooda ko dañi en jii hesɓe fof kadi keesu arri kam gara kam wooda ko kolliri kam hakkillaji yimɓe deeƴa kono ha joni wuuri tan rufani so ƴeewi ƴewtima koye mabɓe kono kam no haalirni kadi ene wawi jibinde caɗele saabu kanko ɗum ɗo o fonno ɗum haaldude koye mabɓe ko haala nder fonno fotano yaltude ɗo yaawi ɗum ɗo yaawi haalede hakkude mabɓe kono ha joni kam soɓe tinnima ɓe jewtidi e koye mabɓe pewnitima Guinée ene jogui kippu mo ganduɗa ene wawi yiloyade toɓe keddiɗe jogui fettoɓe mawɓe hande Guinée ene hersinini jooɗo e poti ɗiɗi tawa haydara dañani hay ndiga woni wiyoɓe hay heɓani heeɓi ko mere ewa wona Guinée tan jogui eltowo kesso to Mali ne ko eltowo kesso woni ɗon Tom Saint-Fit kankone Mali heɓani toɓɓe 6 kono heeɓi toɓɓe 4 omo ɗamini noon e kawdire paaɗe ɗe ma heɓ kaw keɗoɗen toɓɓe 4 ko puɗɗode moƴƴude heddi min mbaɗa peeje kippu ngu foola kawodire mum fof polgu ngu kadi weeɓa e maɓɓe min pewjata ko kawodire mbaɗoje lewru jeena ɓuuru ndu kawodire ɗiɗi hakkude men e Guinée Bissau mamin yewtude fettoɓe ɓe logga ko heewi elle kanko noon ɓuuri ƴoƴde o wi ko ma o yewtide fettoɓe ɓe ko ɗum farano e Charles Baki o waɗani noon kono kanko Tom Saint-Fit gandiɗen kanko lomti Éric Chell kanko wonno Gambie minne hawimi ko waɗi malinaɓe ƴettoy eltowo Gambie e kawodiral mabɓe gadanannal Mali koko teldi e Mozambique ɗon noon haalullaji mbaɗino kono e ɗiɗaɓal ngal Mali hawi Eswatini ɗum waɗi ɓe hebde toɓɓe 4 Dieynaba an hol yiyande ma e kanko no fuɗɗori ni toon to Mali yiyande ma o golli walla o fuɗɗori ko o fuɗɗi caɗele puɗɗi ko hakkude makko e Mozambique par ce que hande Mali e Mozambique saɗa ɓetanno normal so yaari no foti yaarude ni kamɓe ɓe ponno ko fiide ɓe daña ɗeɗon toɓɓe tati wadde Mali pottide mum ɗiɗɗe sa ƴeewino ɓe mbaade ɓe kawrannoɓe ɓe ponno taw ɓe jooɗima e dow toɓɓe mabɓe 6 kono ha joni wadde ko ni wayi ɓe piyaka kam ɓe dañi ɗon hay sino ko toɓɓere wotere ɓe jeehi ɓe dañi to toɓɓe 3 woni 4 wadde ha joni kamɓe kam aɓe mbawi wiide kam wumɓeɓe ceɓori kadi e pottitte mabɓe ha joni sa ƴeewi ɗumen sa waddi ɓe woni équipe uji kam wonkoɓe mbaɗi sa ƴeewi won dañɓe ɗo ene toɓɓe 4 mumen hay goto nan ko ɗum ko mallol wonmo mallata emin paari mallane wonmo mallata jeeno Sénégal naɓe ɓe kadora mbeɗa andi kam ɗo o saaha Burkina naɓe nano piroɓe becce mumen nano teɗɗini becce mumen ene mbaɗono eltowo diɗɗal ngal mamin keɗomo ɗo e seeɗe Alhousseyni anne holko miijo ma e malinaɓe min to banggal am kam mbiɗa weltini Mali heso seeɗe saabu eɗen gandi caggal caɗele ɗoɓe dañi gonnoɗe e nder kippu mabɓe o hakkude capitaine ina wonde fédération ha jour uji foof gaari mbi ina jaada hen kamɓe foof ɓe jeehi heeɓe jiiɗi geddude diɗɗal ngal kono hade so tawi e ɗum ɗon foof ɓe jeehi ɓe gaddi elto kesso wawi jogade haqqilantagal
dañde hayso tawi ko toɓɓe nayi tan oɗo sahaa to yarata ɗum ɗon kam ko ɗaminayre ganduɗa hoore ma ene tijja ɓe mbawa yaade coupe d' afrique caggal caɗele ɗo fof ɗum ɗon wayini ɓe jejjiti ɗum ɓe mbawi wattude haqqillaji mabɓe ko ɓuuri himmude ko gam ni wawde dañde ɗeɗo toɓɓe hayso tawi e nder terrain he no fetirta ni wonko manque seeɗa wonko manque seeɗa ceftere hen kam wala caɗele ɗeɓe gonno caɗele ɗeɗon kam haɗani ɓe dañi toɓɓe nayi ɗeɗon ɗeɓe dañi ne wawi hokkude ɓe kadi hoolare wonde ha match ji mabɓe garoji ɓe mbawa wadde hen ko poti wadde hen ko ɗum tagi kam yiɗi weltanaɗe eywa en jewtat caggal Mali Burkina mi haala mabɓe joni eltowo mabɓe Brahma Traoré kañumni heeɓi kaw aranal guila nde yetti diɗɗal ngal o hawi Mali tati goho nde ɓe ngari Sénégal ne ɓe mbaɗi feere ha ɓe keeɓi toɓɓere wotere eɓe teddi Sénégal ɗum noon ko woni keɗoɗen. yettimi ko e saaha cattuɗo kono bakkilimi mi walli kippu o ha darti e gonga min mbasi toɓɓe ɗiɗi to Dakar kono polgu amen hande ngu rokki min ardade guɓɓal amen ngal te ɗum ene himmi. Cela est très important ɗum ene himmi ene waɗi fayida. Mamadou Fall, Burkina ardi Sénégal e guɓal el ngal. eyyi ala bettere Burkina kay so ardima Sénégal ala bettere saabu ɗum sa ƴeewi ni eltowo koowi o wi ko kamɓe hande eɓe nimsi ko tagui ɓe keɓani toɓɓe ɗiɗi ɓe gacci toɓɓe ɗiɗi Dakar voilà sa ɗum hollitta ko wonde hande wona bettere saabu ɗum sa ƴeewi so en kaldi rek gonga so en ƴeewi Sénégal nde ummi e coupe d' afrique toyto Côte d'Ivoire nden eɗen e Côte d'Ivoire ko loggel wotere namnuɗen gila nden ha joni mi sikki noon ko gila ɗon fuɗɗi ɗon caɗele Sénégal gila ɗon eyyi gila ɗon noon ha joni ƴeew pijoji men ɗi foof ko loggere gotan loggoten ayi hakkunde men e Côte d'Ivoire o mo ganduɗa kañum woni jaydenke biteɗo Bakary Cissé omo anda wonde omo heewi andude ko dogata e nder staff technique o e nder fédération o foof o haali wonde caɗele ɗe fuɗɗi ko toon hakkunde Aliou Cissé e o mo ganduɗa kañum woni dewɗoɗe makko o ko ɗum waɗi on lomtinede saabu Pape Thiaw ari on ɗacci saabu ɗum hay nde o fawanno no fawiranno fijoɓeɓe ni ñande hen hakkunde men e Côte d'Ivoire o hollitama wonde on jaɓano ɗum ɗum ɗon noon ha joni ko ɗum jaggumi ko ɗum rewe men ha joni wadde hande Sénégal sa ƴeewi Sénégal so ina fottanno e kippu mo Sénégal fottano kon kippu hulata kono hande Sénégal sone fotta e kippu ko enen ɓiɓɓe Sénégal naɓe enen kulata sabu ɗum sa ƴeewi hay wonande dañɗen ɗeɗo balɗe woni toɓɓe tati ɗe dañɗen ɗe hakkude men e holon ɗiɗɗal kadi kawrunoɗen Burundi sa ƴeewi ko Allah tan faabi so ko Allah faabi en ko loggol gotol hay loggol gotol ko loggol jeddi ko Allah faabi en sabu ɗum waɗi loggol tan hay so tawi ko jeddi kay aɗa sinno farina wonno ɗe ñanden ma yimɓe hewɓete dañanno tedduɓe to Mamadou haali ɗo miɗo yaadi hen Aliou Seydi caɗele ɗe gonduɗen nde ko tir hoɗago Aliou Cissé hen haalo mo nanata walla jono addi nananɗomo kam o riwi o yo addi nananɗomo kan ko waɗi mo Allah ko moƴƴo tedduɓe en jawtani toɓɓere men wonde sabu ko keddoroɗen e silmaji kewani eywa Alhousseyni en keddoto fa hannde haalde haala fukko koyngel garen tan seeɗa e kawdire baɗɗe hannde mi yi a fii mayo ma a heeɓi kaw en jejjitat Barça guiɗoroɗen Premier League ko ɓuri teskede toon ko polgu Nottingham dañi e dow Liverpool e nder Anfield ina teskawa sahani joni gila Jürgen Klopp yeki Liverpool oɗo sahani jogui caɗele so tawi noon jiɗɗa ko garen to Espagne jeken to Barça o sahani joni mbiɗa hannde aɗa heppi haalde haala Barça ko Lamine Yamal waɗi hannde o bini bituji ɗiɗi ɗiɗi ya o saaha to gonten Barça hannde nango ɗum ala ina ronkade Real no ɓe dañi pol ɗi nayyi e nder keppu mabɓe o Real kañum ne hoore muɗum hanki hakkude muɗum e Real Sociedad ɓe dañi hen polgu Kylian Mbappé ñigonoɗo
loggi loggol gongol ɗum kadi wawi hokkude polgo e rewde e Barça oɗo sahani joni to banggue Ligue 1 Paris Saint-Germain kañum ne hoore muɗum nana jokki e gueɗe payidinde ɗe waɗata caggal hanki ɓe dañi polgue dow Brest bituji 3-1 Monaco rewi e mabɓe ina wondi e Marseille to Bundesliga o sahani joni kadi ko Bayern Munich arti jarama Alou Seni Ba no way fof kam ne wayno Barça tan ɓoccitta ko noon Real ɗum kam faam ɗum saabu Real hande ene waɗi petto mawɗo gonɗo ɗon ala horo jaaɓe accu tan hakkillaji amen gonani to Real par ce que min jota ko match par match joni min gumnimi e 0 min paye Monaco ko noon moƴƴi ala caɗele joni parisien ɗi jewnani Mbappé de ala ñewtama par ce que ɗane fonno wadde anni jeeno o jingan sehil ma accumo tedduɓe en jawtat e haala fijoji mawɗi athlete ɓe ŋakkiraɓe terɗen kaali ɗum fijoji ɗi timmi e nder Afrique noon en jii ɓe keeɓi DCW 64 ɗum fof noon ko ɓuri hen hewde ko leyɗele arabe ɓe keeɓi ɗum e banggue deggodiral ngal eɗen mbawi wiide ko Algérie ardi Maroc ne heeɓi DCW kewɗe hay noon Tunisie kono ko teska woni Afrique banggue hirnangue kañum kam heɓani DCW kewɗe ɗo e Sénégal toppitiɗo goomu mo ganduɗa kala ko woni fijoji omo wiye Yoro Lidel Nia o waɗino yewtere keɗoɗen mo. On peut l'appeler déception, mais aussi c'est... eyyi ko nimse kono kadi min jetta Allah min panoro atleteɓe tawaɓe ɗi fijoji ko hitande ujunaji ɗi e jeetati tan min puɗɗi tawede ɗi mamin jokku golle ngam hollirde mbawka Sénégal e fijoji Los Angeles mamin keɓruɓe no moƴƴi beele Sénégal heɓa hunde lewru foof eɓe keɓa ballal immorade e laamu ngu ngam heblade ɗum fuɗɗoto ko lebbi 6 adu fijoji ɗi yonani laamu ngu hooreɓe ɓe ene andi ɗum mamin jokku nden darde beela atleteɓe ɓe so ngari mbasa hodde tawa keɓani desewal ene wawi wonde saabu eɓe jogui ñeeñal e mbawka mum ene wona c'est possible, ils ont le talent et ils ont la compétence, on peut le faire. On peut le faire eɓe jogui ñeeñal e mbawka wadde ko way noon saabu ko teska Sénégal kam heɓani hay desewal gotal ɗum en kaalino ɗum e jewte men gadane ko fijoji mawɗi adunaru hay fijoji mawɗi ɗi ganduɗa ko atleteɓe ŋakkiraɓe terɗe ko ɗum tan teska leyɗe Afrique hirnangue ene pamɗi hen gueɗal ngal keɓata e tongude tan saabu ko dokkeɗen e waktu hewani hankkadi hollo yiyande moon hen ɗiɗo konnguli moom ko fati Afrique walla Sénégal ko konnguli ɓoydi nanede so en jeehi en garti eɗen poti wadde ko ɓuri ko mbaɗɗen ko ɗum en ɓooyi nande ɗum joni noon ko heddi tan koko en jokku golle no ɓe mbirni tan saabu ɗum hayso wona Sénégal won hen ɓiɓɓe leydi Afrique ɓe ganduɗa ɓe mantema hen no fewi no wodi Dieynaba o wi tan ko lebbi 6 tan atleteɓe ɓe ɗoftete ene dokke ko ganduɗa ene mbawi heblade hen han holi yande ma hen ko kala saha ɗum tan kewɗen wiide keblugol ngol ne ngakki atleteɓe keblotako hunde faado tan ɓe jaaha wiya poɗidira wadde ko wayi noon kam a witaɗe ɓen hunde to banggue Afrique kam yimɓe mbawi hebde weltare taw sa rendini foof koɓe dañi ko kono enen kam to banggue men ga en ngakki caɗele ɗe fof ko keblugol hewoni eyi o haali haala fijoji Los Angeles hawnaki ma taw ko guila e ɗo foti heblede tedduɓe ko ɗum dokkoneɗen hannde e yewtere men Alou Seyni mi wawa hakkudema kaala hen saabu gasi ha laaɓi tedduɓe min jetti on e heɗogol moon lobbol min jetti hoɗɓe men Mamadou Fall min jetti Dieynaba Sow kañum e Alou Seyni Ba min dokki on aadi alet arore e toɓɓe goɗɗe on jarama